bennu o jiwole o ko dewgal laabungal sunna e farilla woni hakkunde maayo anyi o yidde o ɓay dewgal humama hakkunde mo e ko lolle woni misiɗan fala no halima hara na dewgal wala eno mo ko worɓe ɓe o yidi ɓe foppo hango hewti ɗo ko ɓe waɗi mo ko yida honka han sordan ça franchement mais na ɗum waɗi mi choisis jombugol mo wallitomo kala projet ko jokki jokkaramo kala ko jogol ɓe c'est du mensonge ok kono goɗɗo wawata yaade tawa esiraɓe mum piya esiraɓe mum. Mais au contraire, moi, je ne sais pas. Écoute-moi très bien, au contraire, Raconte. Moi, j'étais avec un jeune lieutenant-colonel. Wando ko présidence. Bido kadina, n'importe qui. Bido c'est Kuba Konate. Bido monsieur Konate, mi wando lemu. Ok? Le petit là, il m'avait accompagné. Mais ari do ba men hewti don de nyande. Biro mako ba bi tibo wonko mi ati biro mako ko innu be don be andalan few. Be ewni faabo hoore quartier fop nene makko hebbe mo be ewni faabo be ari do yimbe mobi don 18h bobo no wujja bobo hali ma no wujjede be ari don be hubitilan be hubiti oton le débat mais bon afami donc de coup c'est lenyande sinano alla walluno kumpay ko noddi be wonnobe ko peya ko tarawo don be ari pick up jeli be ari be tayna c'est impossible ben be noddo kadi renfort be ari kadi no be ari don hambe hewdi don be si pick up be sunna no lande nyande ko jiwo iwdo Côte d'Ivoire mi wuri ko mayo ko ngan recon ko wonno interposade hakuna ngi yimbe be wonna so sunni o ko be ben kumpay ko wonno sunnude yimbe ben ala ko be habitano ginde nyande sunu golno ko woni anda ko mi feddi ko ali ma o ko kambe do wolo no woni so hebulo feere war gollan warayna o no so hebi feere so ko gollan so kala wala nun kadi don bolbe ben dare do c'est 1800 personnes dans den wadi di konta déjà do andi pay kun jango bimbi o yahay ko école comme tout le monde Suisse fop jango école ngudita jango ça 5 deuxièmement kala ko fe ye fi kun pay kun nene makko no andi dum ko go dida bun kun pay kun contact kanko nene makko kupa hande kupa jango e kupata aduna hellammi mais non hunde watere ko do andude e dum non si do faran wola han ron tere hande ko biddanno na mi choisi sendi golmo nene makko ko jettuno mo do yehi bay ko min signino kaydi so ganda dum non kadi nyande nene makko labuno mo de lagini ko min jonni autorisation yo yaade makko kanko halima mo andi police be lagine ko projet be wolbe fimu benno andi fidum ko min jonni sans mon autorisation il peut pas sortir ici avec l'enfant ça tapi Alpha Diallo a wadi date de naissance makko ko kala yi woni ba Conakry woni ba Paris woni ba do ko Diallo Cerno Moussa Yatale donc père légal ok mais si mi meno wala do mi do wujjibi dan wujjana bi dan fiyel harasi bi wujjamo déjà ko wujjimo medda Suisse do anon kadi andi be on be inde lan fo mi do feti mi do weltani on parce que jaka bi don buri lan wonon fetude parce que min bete ko mon ko wadde mijito mo mi analyse mi wada non kala ko waddo ngara ci tordi un seulement non seulement on be on barde wada commentaire di boldi ko man déjà d'abord an ko angandi fi mi anda fi mai ça c'est un ko angarata dabbita ko madi ko ngara do yenniti do parce que min nami onda yennude ça da commenter quoi et on met la vidéo donc go mi yeti mo kadi mo anduno dès le départ mo anduno kumpay kun ko ni woni ni kun ton parce que ni na fala ko wonto be wonbe do l'état ondo Genève do be no dimo une fois fi kumpay kun deux fois fi kumpay kun trois fois fi kumpay kun quatre fois fi kumpay kun dernier délai makungo la Guinée kumpay kun woni ba ko mimba woni ba ko halima ba woni ba ko goddo goba dernier délai makungo kari ko han le 14 août 2026. Ok? C'est ça, mimi yana pay kun kumeta kun janga. So kambe be sarzo mu mi perda pay kun ko perda pay kun. Ko dum woni on famari hunde wote on famari on ngandal. Même si mo yido mi si mo si minani mo na do mo yade yo les autorités walli tomo mi wujji pay kun yesa. Elle savait très bien mo anduno mo anda ko nyalande hende mi arayno parce que je l'ai pas dit. Nyande mi hewti le jour comme hewti don le 11 juillet. O addi pay kun ko amen. O jippini ko mi yetti enveloppe mo 500 € mi jonni mo o landi nan ko mi ata minni ko fi ko wallitora la wonde pay konko j'avais pas droit de le faire mais je le fais comme je fais tous les mois
mi jonni mo di mi arti o yimmi do min halima monna min la fala yotu fi kumpay ko parce que da andi mi yada e ko la fala yotu wona hunde wotere hara si pay kunkum yeho yi pique electro active so wawa jangude hara o arta la ginega mo andi dum ni ko mono worande don kumpay kumbelen inscription kunko école ko wonno jangude do la gine j'ai déjà payé les frais d'inscription 1,500,000 ko mois de septembre fudoto si tay début septembre hewti kadi mi yobay dum non mi ngi halima belen haldi dum non kadi place ko won jangude do la gine on va garder les places là jusqu'à han wawa tay pay kunko wawa jangude parce que pay ko ko active mimmi be aben no nyaadi mojjano be piyay en famille donc du coup Alpha Omar non elle a presque la même chose que Jaja Makko e Koto Makko e mimi andi kono mi ko pay ko me feccindi do min simnani mi na pay ko en jatta be anda ko ni jatti pay ko e wola budda sekkoji mabbe luubudi be gosota ko be wola tayeno no oncle mi ando sa primi no windi do nyande kala mi ku nyaari mi jonne go biddo bay no tayeno anda ko commentaire mi ngala yeno ku nyaari hari on no wela no lan ko no mettitila thanks billahi walla andi fi ko wodi no tayeno foppu no andi do pay ko active ko noni porto jelo do be jattu biddo e juude goddo il faut que d'abord harama wadi goddum ko jattata biddo makko pay ko ma welaka pay ko ma no yaade e ko pay ko ma ko kala ko besoin no wadanede mais si pay ko ma woni do taw yi école o piya yimbe bento o yenna yimbe bento o dara o nananta goto be mari do ko be jetta pay ko be nama ko e foppu de ngandi ok a ko pay ko ya min ko nene mabbe jettunobe do naadi to namin dey min mi haali nami d'accord ko nene mabbe jettunobe don nabi be ko be doa yaade ton ko kanko labbe ko kanko kadi woni Suisse min ko kanko déjà jol lankaydi na min heba ne waran kaydo parce que min leta on jonan lankaydi benno me yo ko men hoto donc les modérateurs être là pay kunku nene makko no andi mo ari et puis kadi pay mi yehi do mi yowno do halima nodduno be ko projet hollitibe onni be minnimo mi ari minni mi nabora pay kunku be no dila be ni monsieur Diallo ko non woni minni wi ko non woni pay kunku mi ari mi hota e nyalaande kaari pay kunku no mi yaada e makkum parce que ko windama école ko janga si ko yeyi ko jangoyi awa si ko wawar jangude ko artoya hari lan desiduno si pay kunku wawi jangude ku yahay si ko tay ko école spécialisée ko hota e lagine mais pay tun comportement nene makko ko wadi kon en ko men seduno o wadi comportement ji kaldi dum o foppo do ngandi ha hande mimmi yar biddo pullo mo dewgal mum wada dewgal o wada nada edda yalti inni alhamdulillah hande dewgal angal lanni ko halima rek mi yiri dum meji tantamo dum aduna parce que ko dewgal sunna fa nene wola ni nene ko mi sakkiti yidde mabbe do me waynodi benni o jiwole o ko dewgal labungal sunna fa ila woni hakkunde mayo anyi o yidde o bay dewgal mama hakkunde mo e ko non le woni misina fala no halima hara na dewgal wala ene mo ko worbe be yidi be fop hango hewti do ko be wadi moko yida honka hanga sordan ça franchement mais na dum wadi mi choisis jombugol mo wallito mo kala projet ko jokki jokkara mo kala ko jogondire mo